En njetti Allah e nelaaɗo muɗum. Ko adi fof en mbi allahumma salli ala seydina Muhammadu. Ngati kala ko neɗɗo ene adoro e aduna yo adoro ɗo. En njetti Allah, en njetti jinnaaɓe meɗen. On calminaama pulaagu gooto kala innde e yettoode. Pulaagu funnaange, pulaagu hirnaange, rewo e worgo. Oɗo ko bambaɗo mon, sehil moɗon, giɗo moɗon, Babubu Demba Malal mo leydi Sénégal, nokku no wiyee Madina Gounass, tawa ɗo e Congo Brazzaville, Afrique Centrale. Mbiɗa wonde mawnam, sehilam, tawi kadi ko mo jelodimi e pulaagu gooto e lappol seede pulaagu, on ardani en lappol seede pulaagu woni Ba Kalidou Tukkal Malal. Gorko bambaɗo, baawɗo gaaci, baawɗo gaajaade. En calmini noon pulaagu o kala ɗo mbiɗen ni. En calmini giɗo men, sehil men Bakary Aliou Ba, omo weltoro ɗo noon e Bakary Dia. Eɗen mbiɗen noon ko Bakary Ba. United Kingdom. Oɗo morso noon ko fewde e jaarore ɓiɓɓe fulɓe kala to mbaawi wonde e duunde Baaba Adama. Hannde en jogii weltaare mawnde, mawnde faade e pulaagu o kala. Nde wonnoo ko yiɗi maa ɓe ngarta kala bambaɗo Ba e ɓuri. En njuurniima Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, o tagaani ko foti e yidde, kala ko njiɗa ko yidde waawe. Yidde meɗen e pulaagu o, yo pulaagu ɓamto, nanngondira, wona huunde wootere.